Mbeɗa sikki malaw eɗen poti yettaade Kara Woyndu, sabu fulɓe yirlaaɓe ɓe. Koko kewno nden, kaalnami ko kewno on jamma. Eyi, Koddo Kumba Jiiɗi Mayram Fatta ko malaaɗo. Allah jaaraama, a jaaraama. Banndiraaɓe, ko weli e ko yurmini fof ko yiɗde dartata. Aduna kadi ko ñalaande. Kodda Adama Seliman Siré Samba Demba Ali Muktar, toorooɗo famɗa tewu, famɗa haala. O salligino futuro julde feññaange naange, o wi jiyaaɓe Allah. O wi kala ɗo tolnondirɗon dokkondire, o wi albarka yalta hakkunde mon. Aduna noon ko ñalaande. Kadi ko maayarade fof ko jaawngal defi. Hawre debbo pullo o ɗo mo jooɗaniɗen kaset o, e wondude e joom galle mum. Nde wonno a haali konngol ko ɗum goonga. So ɓiɗɗo debbo fiɗɗi misor mum dariima e hakkunde galle baamum, wiya tan ko jam joƴƴinimi. Banndiraaɓe, jam e bone paydataake. So jam ne faye ma aɗa anndi, so bone kadi ne faye ma aɗa anndi. Debbo pullo o en naati galle, joom galle makko o e woni hannde balɗe nayi. Janngo eɗen mbayno eɗen paati Sénégal. Ndaw ba yawndiraaka. Ay, ɗum ɗo noon ko ɓe mbiyata ko tan, bannde ko belaaɗo mo jaadi, ɗum ko padoowo mo ne memma metto, sa maayi ñaamete, biyo a fayi, on rottantaama kaara. Sosɓe noon aɓe kaali konngol ko ɗum goonga, ɓe mbi wuroro kacca, sa nani wuroro kacca ko yawtere yindirɓe, ɓe mbi kele la e kele dunke la, sa nani jeento hanki, hanki wel, so junngo ma helaama, koyngal ma helaama, banndiraaɓe a wiyata duttuɗen to hanki. Aduna ko ñalaande woni heen. E wuurde nguurndam dutal, ɗum waɗaani bénéfice. Wuurde kadi nguurndam gertogal ko hokko tan e yaw ko eɗen jogii ene sibo haali maayi kala, kadi ɗum alaa bénéfice. Aduna ko hono ni. Sa woni aduna a gollat heen huunde, bannde en ɓe man ma. Ñakka heen faayiida, bannde en ɓe, ɓe ñiŋma, ɓe man, ɓe elma kala lahal keddangal ɓe tottuma ɓe irta. E ceemedde debbo pullo mo ngannduɗaa mo ƴeewa rewɓe fulɓe wi Allah waɗam no waɗi kaari ni, ala. No Allah waɗi mo ni tan ne yoni banndiraaɓe makko ɓe, ene yoni ñamakalaaji e ñaagotooɓe. Sabu min naati galle joom galle makko o. Allah jaɓi ɗum, nelaaɗo Allah jaɓi ɗum, joom galle o jaɓi ɗum, sabu cehilaagal e ñeeño e dimo so ɓooyi, kala nde ɗum juuti, e dimo ma o resaama, a tawi ɗum e galle joom galle, joom galle mum wattiima wiide, "Min de ko ngaddata e gallam ko, ɗum mi natti ɗum faamde." Walla noon, "Ɓeeɗo ñeeñɓe no ɓe ngarda hay gallam o, mi natti ɗum faamde." Banndiraaɓe, tawata ko gorko o, so a ƴeewi nder makko e boowal makko, tawata ko wona ɓii galle mawɗo. Hawre Pullo Dia, so neɗɗo jibinaama e nanngu follere, o entiraama bineegara ne haani o lamma. O jibinaa ko edi ɗaalal sabu Allah hinna yugo maali wolom taanira fecci kuɗo e ñaayi kuɗo, taanira moodi haarande dadi haarande. Kamɓe tan taaniiɓe ƴettunoo kuumil waɗi ɗum gaynaako nayi. On noon so yii jam, ene dogana jam. So jibinaaɗo e jam, mawni e jam, walla so yii jam, jam heewaani mo jahnude. Hawre ɗo men njooɗii ɗo, Koddo Kumba Jili Mayram Fatta ko malaaɗo mbiɗa yehi haa ka. Ablaye Hammadou Mburi. Ko pullo ega beeli ega pullo hoɗo e burga saare pullo ñaago rokka. Ko pullo petto kiraade banndum en, o hirto hiraande makko o waala ɗaanaade. O jaje o holla birɗe, o felle o nannga cuurki. Ko saɗata lowintooɗo e gallaaɗi banndum en so arɗo yani, arani barmi, buubel wombaaki wombi, kala moliiɗo e makko on daɗa. Omo waawi wiide ana, omo waawi wiide aba, sabu worɓe so ngoni cammeeje,